محمد شكل جودين لا محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكل دفادني جند آج جند weltare jondi jondi pulagu e bamba omo joodi jonde nde omo jonana jondol jonde jona holi bandiraɓe tawtoraɓe jondu lisa min joodi jonde nde holi hitade min joodi jonde nde holi nokkugo min joodi jonde nde holi o pullo kanɗo mo bonnani pulagu jewtetere nde jonde hande ne yewta jonde jooɗande ko wamba e mon sehlamo rendaɓe kuɗɗomatno haade bal ine jagge daaɗe kolle komin baguele dangare miñam ba demba dangaru jaggi e dande guitare miñamen ba Huseni Demba Diagne mawni amen sehil amen si Kalidou Hammadi kuufi bele heɓe garñe wase ñague ñaaj wonaji jikko bawlaji e sarataji makkalaji e ñagoto ma Abdoullahi Abdou Samba Oumar Marieta docteur wasɓe jatigi nanniɓe gorko pullo wonaji jikko bawlaji yeeso gorko pullo hande mi jonni jondi soyner deuxième mois l'an 2012 ɗo e capitale Mauritanie nokku biyeteɗo Nouakchott an e yimɓe ma e sehilaɓe ma e bannen ɗi pullo keɗotoɗo indema welto e ɗi pullo keɗotoɗo banda o welto kala weltini e jonde joɗande Seydi Ba a yii nanɗumin kala nani pullo o jiiɗumin kala yii pullo o docteur wasɓe jatigi nanniɓe arɗuɓi armaje ko yimɓe golno mamu ñande sa pullo mo wulaɗi reedu mettani ñagani gorko e jawdalle Birama Sow wuro Gueladio Alpha kay Mamadou Demba Yari Har ulle asko fata firiyanta Moussa Samballa doga jammilo fernoɓe ndema teddini gaynaka aduna ko meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala gaɗa ɗum sono alamu Allah ko gonɗo anda ba Abdoulahi Moussa Oumar Marieta sa noon jemina wingare ha jewten ina hani min joɗɗo min jewtuma ha no hanniri pullo tawno yewtede pullo ɗonɗo yewtede ganduɗo ko yewtede jabbo o yewtede docteur wasɓe jatigi ɗanni aduna wayi kono sinamani muɗen fof ko waɗani wallahi filmu ɗum ya astafurlah ba par toujours e kalda e ba Abdoulahi Abdou Samba Oumar Marieta jamɗita ƴuuri jamɗe jamɗi Allah waala caggal yettude Allah e juɗɗe nelaɗo Mouhammad ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jooɗima kadi jonde ɗen gowɗen jooɗade ɗo e dow indamin ba Guédé Dangar ba Demba Dangar ba Huseni Demba Diagne mawni min seydi meɗen o si Kalidou Hammadi ma sinki miɗo e weltare mon no bandiraɓe ko belti e pullo ba a yii dima watta ko wona jikku moƴƴere ko jikku bonde kadi ko jikku ko jiiɗa e ndima golli fof ɗum woni jikku différence ɗimaku e ñeñaku o aɗa andi ɗum a yii serditimo e ñeño tan ko da
abetake haɓata haldata silata ñama kala je ñago toɓe jamdi taƴori jamdi jam ñalala aɗa miiji ko heewi ine bona e jawdi dima tawa albarka ala hen ƴeew ko rokka ñama kala je ñago toɓe ko mayani majjani tawno dokku ɗo ineji ne dokkano ineji ne bono jomira subahanahu wa taala o kayeji tawa sa moƴƴi a taw jamdi taƴori jamde jam ñalla wala puɗɗo bonnani jon ko bonnani oro bonnani ren ba sa yewtama a taw aduna ko jiiɗa koyo heedi he tan si kaali to hammadi bisimilla ma jewten gorko en jawten le birama sowre gelajo alfaka e mamoud dembari ara dogani ñallo ɓe riwani ñaɓatoɓe jamdi taƴori jamdi jam ñalla wala ba abdoullah abdou samba oumar maria ba jarama bakele dangal moɗeri jala side ñawde ñalade babam sagatama so ladde natama yimon ñagotoɓe sare nde natama ƴeewa jawa e tawno garemi woni bele heɓe kar ñeewa se ñague ñaña dogani yallah ɓe riwani ñagotoɓe wa abdoulaye abou samba oumar maria to jamdi taƴori jamde jam ñallah wa ko dañƴo fuysino weltare sono welti hono ko haalis no mbaɗɗan ɗum gila hanki tawa hande araji o wima kay toon mi ɗum yawjunire ɓuuɗe e weltare man no bandiraɓe ko ɓettino ɓuuɗo albaraka aduna e heeɗi heedi tan
watta ko na jikku moƴƴere ko jikku wonde kadi ko jikku ko jiiɗani dimo golli fof barkaane mbaɗa mine haala joɗima yeeso ma joguima e dande hoɗum ɗum hoɗi jaru inchallah heɗitani ko gollanno saabu sinno tawi no kolli amen ɗi goɗɗi nayɗi ponno ba Abdoulaye Abou Samba Oumar so joɗimama wallahi hani goɗɗi ɓuura gorko kollomo watta ko wattake ko wattake wattake o jamɗi saƴori jamɗe jamɗi Allah wala aduna way kono sinamani uɗen koko waɗani wallahi fimmu ɗum yalta ay ɗiwoy murde baɗele dangal allah mi haalani yimɓe ɓe noon telɗi guiƴiri hatta ɗum haalde sa woni a taw ay sa wawi a taw sa weɓi jungo a taw sa hokki a taw sa hulama a taw sa duutima a taw wona haala kaali ɗum abodi woɗen fenaɓe ne jima suɓe sabbore Allah e gatamade jetta Allah no fewi noon fulo ba so bandaji kalatoji bande ene bandiraɓe rewɓeɓe miɗen calminaɓe ina yewtuma noon ñeyɓe ma ɓeɓe mbaddani cehilagal gay keelodi goto fo ne wotana hoori jagge hoddu mawno ɗum noon ko bakele dangal jaadi jammu so leerde o jogui ɗum ko miñam koɗo o sanne kolliɗo e hakkude kolli tiwani tunani ɗum mbiyata ordinateur bak Demba Dangal to bangi guitar mo nana kon kaalo o jabbo babu tedi Demba Diagne won ko bi amen ko ba min mbaɗa ya wele nde tawno a timo jonɗo a tedduɗo ɓi tedduɗo a jontaɗo sanne joom ñalade laaɓi sa hooti Fuuta ma woni jiiji wona jiidigal ullunde dow waɗɗo tayno nage nange jaga ɓelle jigaji ɗo mo fullo mo ñamani ko jigaji mbaɗi wakele dangal min wawi an wawi o ko fenade jeddi guittata e waɗe wawɓe ɓe ɗe ganda Allah taneji huna ko maɗa ay fultimmowo leydi ñanandi mo leydi bamum timbetake to aynaɓe jawdidalle mbirama so way ɓuuro guelaji kartaji bakkiji newe niilade jamɓe mbaɗe mbatto mbatane ñamade koɗo kuura mbaja famma imade sikkani ɗo ammari mo joguiɗo pilisira weltare kolli kone feeri ni ne beeli ko jewte ne beelam ilma senke sawdiya keɓen jemɓuɗi koye weltare pullo ba suure kalda e ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata o wi si ala ko heddi en jooɗima jonde siwayner kase omi teddungal pulagu o e mbambagu o ina woodi sukaɓe worɓe fulɓe rimdiraneɓe ha ɓe teddunirede jonde nde sukaɓe calli cuusal ceele Hammadi ɗumgan ma ko e Hammadi Mamoudou Cilti Demba Mamoudou Gambi Ja Abou Demba Dianga e Jayero Mamoudou Ja Aliou Samba directeur général e Ja Moussa Mamoudou Ja Ali Kulle Koni
Mouhamadou Hourouki e Dia Oumar Mali e Diallo Moussa Harouna ɓeɗo ko calli cuusal ceewe ñama 500 uji e weltare wonno bandiraɓe ko beltino kullal baraka woni 2011 juuɗe ko ɓuuri babulabu Oumar Mariata bokoɓullo jornaɗo joddi sino e nder gase ɗo e soɓe arti ɗo noon beele heeɓe garñe wase ñague e ñaaƴa Diallo Samba Amadou ɗodirteɗo Samba Houraye jogani ñallo ɓe yiwani ñagoto e Diallo say ko yero tan beele heeɓe garñe wase ñague e ñaaƴa jamɗi taƴori jamɗi jamɗi ñalla waalo so Harouna Demba yiɗi Hamadi Bouka bonaji ko bawlaki yeeso Ibrahima Aliou Demba ñanguiɗi paɗɗori jamɗe jam ñalla wala arɗo ɓi arnajo mo yimɓe kolino mamu ñande kare kayna e jam Ibra Harouna gaɗan ɗawani bonnaji kala bonnaji kañuma kala jeeñagotoɓe jam Harouna Ibra e Bati Diane Abdou dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala e wona heƴiteɓe o morso Moussa Adama Moussa mo haɓetake haɓata halta sino taƴama kala jeeyi ñagotoɓe jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala Saydou Ousmane Juuɗo Bousso noddinteɗo Saydou Tulla noon to arɗo ɓi arnajo mo yimɓe kolino mamu ñenen saare kayna Tulla mo dogaɗi ñalloɓe rewani ñagotoɓe tawa nafa tawe nafa wadde ɓurta haali a yiɓe sukaɓe wonɗo fuɓɓe ɓiɓɓerane en bonnani ɗo e Nouakchott bonnani e ñande kala gondi ko fote ko fota ko ɓurti kan a yoti jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla walla Diallo Saydou Ali e rodu galal tan ɗuga e gollaɗo gorko jeguel o kanɗo Diallo ɗimamu cillel o ɓurɗo ɓeƴƴita ɗum kala e wabbe Diallo Mamoudou Aliou e Sall Saydou Abdoul Acca Hammadou Ɓiya e Karim tawana fatawena foddi umtaji so Hammadi Biram arɗo ɓi arnajo mo yimɓe kolino mamu ñande saare kayna e Dia Abou Mama Diallo Mamadou Amel arɗo ɓi arnajo ɓe kolino mamu ñande saare kayna e Dia Demba Hammadi par toujours eɗen kalda e ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata jewteteɗo Doulé Mourlan 2011 wallahi ko weltade on foti weltade hen bandiraɓe rewɓe sudɗi doyinde so amine so jiɗi ɗuɗɗiteɗo bokko yaay en so Dieynaba Issa so Hawa Mamoudou e so Kadja Mamoudou so Penda Hamadi ɗuɗɗiteɗo Penda Fati e so Goumba Cilde Diakoumba Hamadi reƴitani ñama 500 uji e weltare manno bandiraɓe ko beltiɗo kullal bara saɗani kake sosai Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata so taw woni arte baggo worɓe cagarajo mo saɗani kay konko welto en o waɗa kayito 500 uji e temedde ɗi ɓuuri tawa ko beltiɗo pullo ba aduna ko jiiɗa ko e saha ma o bonani a bonnani to leydi Sénégal to a bonnani ga e leydi Mauritanie so gase ɗo immima ɗo e Nouakchott so naati ɗo wiyete ɓokki jawe galle bamma o to jooɗi to tamaman miña ɓe tama
ɓe bammaɓe hoɗɗima ma yeeyadi ma kala teddinirama jonde jooɗande sono yiɗe koye comsiyo to yiɗe koye baɗi koyne yiɗe koye jikku ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata wonani jikka bonnata jikki fo alfara ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata ine woodi sukaɓe fulɓe ɓe jeñittaki kala e waktu Diallo Dahiru Samba Diallo Abou Dawda Ba Tidiane Abou Diallo Samba Amadou so Haruna Demba Idi Hamadi Bouka Saydou Ousmane Noddirteɗo Saydou Tillanoto Ba Amadou Samba Ba Oumar Harouna e so Abou Samba inde maɓɓe ñaama kayitol 500 uliya temedde joyi ɓuuri tawa ko beltiɗo kanko Ba Abdoulaye Abou so taw woni ko 96 so Saydou Silliri o wi tuggal ma ko e Nouakchott ha natano e ma to leydi Sénégal ɗo ko wiyeteɗo Ɓokki Jawe yottani ma to wiyete ko Ɓillo Diaw yottani ma to wiyete ki yahan ma to wiyete Jolol Diaw yottani ma Demba Thila yottani ma to wiyete Lawlaw yottani ma Wuro Sogi Dindeji natan ma Ceewe leydi Aynaɓe noon yottani ma to wiyete Kanel yottani ma to wiyete Galoya o wi kala ɗo kase ɗo yimi wallahi yoɓe gaccu kase ɗo yima ko toon jeeya o wima si Kalidou Hammadi mi ɗum mbiya ujunere muɗum bisimilla ma ya yewtidurago o anda bandiraɓe ko belti eɗo jar bisimilla ma si Jangan video ni wali bonani video wala bonani ada pada hunga mama pada domin mane inde ko channara ni ko sana ni kai tan so so sai ni sigi sai na wala jani kala le bani kati barni ka to wate kan ni ma sai ni jamani yani wallahi abada on sa amir wonde bamba jamu ay Allahumma ko rama kay tani mo doyi gonga hersanani Allah hersanani nyeñbi mun hersanani sarabe Allah Jomiɗaɗo subhanahu wa ta'ala o wi kulli nafsi jagatel mawti nawa kartal makko nawa kartal ma ay Allah itti oɗon jaman
Mariata o sarti jade meɗen e taaɓe o jogi ministére weltare wawɗiɓeɗa waɗi bonnaji kala bonnaji kañuma kala jeñagotoɓe rewni gue galle bamumdane weɓe haala ɓe fande ko ministére weltare o wimo jogui bandiraɓe rew o teddiraɓe jonde jonande nde so Penda Hammadi noddirteɗo Penda Faty o tawete ko nokku biyeteɗo Ceewelirde Aynaɓe nayyi Diallo Gumel Haruna Thiel Diallo Salil Mamma Diallo Abdoulaye Kawel Diallo Maril Mamma Ba Aissata Abou Ba Oumou Tage Bilal Birama Jineraɓe wassetaki an Faty Oumar noddirteɗo Faty Kadia e Diallo Bomel Samba jontaɗo joom sakara siri e Diallo Siroy Saydou Sabbir docteur wasɓe jaati kiɗanni baramata Alpha Kayel debbo e jalalmi samodi aadi gueɗal o waɗa kay to mbiɗo ƴewjire koye weltare walla bandiraɓe ko beltino pullal baraka seydi Ba pullo ba aya waali a woni bamamo ba eɗiɗoɗamo subhanahu wa taala aya joni pullo ba ay koni woni wurde heɗo jaɓi waɗanama ɗo ɗon fulɓe adiɓe timbetake tawi e ɓoɓɓon wallahi waɗanama ɗo kelade kam yenda faade ay ko nanni ko tan jiiji pullo ba wawetake mi wawetake ɗo waali ko wawa bandu men jamdi taƴƴori jamde jam ñalla